mi salmini département Ranérou fof mi salmini Yunufere e ko taari ɗum yimɓe ko kaaɓi politique o no heewi waɗirede ni par ce que enen gowɗen tan hankkadi kala mbaɗowo politique walla kala kaalowo politique so haali tan mbiyata ko woƴƴimo ko politicien haali ɗum tagi hay goto e meɗen ala joguiɗo confiance hankkadi hoolare muɗum e mbaɗowo politique ha yimɓe mbatti wiide wonde sikkude wonde kala politique ko fenani tan woni toon alors politique ko ɓamtude diwan sen mbi cité ko diwan ɗum noon ɓamtude nde kam wona fenade woni hen heddi ko noon aɗa wawi ñantude konngol ma ñantangol hangol yooɗa ha neɗɗo o wawa famde politique ko noon wayi kono wona neɗɗo kala ko kalɗa e politique yo won fenade neɗɗo noon no wayi foof ko noon yilloroyto enen noon en gonini e politique guila fuɗɗade ha faade ñalawma hande o e jamfaji ɗi ne keewi kadi président Macky Sall enen fof en balli ɗum o liggima ko heewi alhamdulillah kadi eɗen jetta hen Allah jeeyede e oɗon bilan kaɗa ko hen jeeyeɗen guila fuɗɗode kono noon ne heddi ko heewi ko ganduɗa gollaka on kaali ɗo ene haala ɗo ne gardannomi ɗo enne guila premiére ni lawol ngol no wano ni ha jongo noon ngol wayi duuɓi sappo e ɗiɗi donc so woodi ko changé ni ɗon kam change ade koɓe garano ɗo enne kadi en kewano kadi tawon ɗo ni courant ha joni kadi min jani ɗo ni potuji lampa donc hay so wonko change oɗon banggue kam ne heddi taw kono noon yeehi ha yettima nokku wonti hankkadi won sariɓe sara ɗon kala ko minen komin kaali walla kañum hoore muɗum ko yiiɗi waɗande e ko yiiɗi waɗande en wiye woy sa yo pullo ko bandum neɗɗo ko bandum donc waɗiri ɗum ɗon ko pour wonde ken fulɓe taw noon nokkuji goɗɗi so gollama ɗum wiyata he noon heddi noon sakket ɗo min hoore mi meeɗi windude note goto président en tant que conseil spécial ngo makko gonnomi mbimi reeno noon yimɓe nan ndendinma e bande en te ko bande en ɓe goni doole ma sa waɗi feere hakkude ma e bande en ɓe rawnde woni ɗon koɓe mbiyatma neɗɗo e bandum ko pour aɗa huula waɗani ɗumen hunde aɗa wiya wonde ɓinguel morowo kala nde ɓe goppuma a yanat kono noon ɗum famaka no feewi neɗɗo mo meeɗa gollinde hay neɗɗo goto a meeɗa wawde liggade ha mbawa liggirande hay neɗɗo goto sa wi aɗa laamo sa laamima gayni aɗa wawi ligginde yimɓeɓe hono ligguinirta yimɓeɓe hol karallagal gongal ɗon taw ko ñangugol no wawno wonde kono noon wol wonɓe ɗo gollinoɓe yimɓeɓe ene gandi no gollidirta yimɓeɓe ko famɗi foof aɗa jogui hedde yimɓe nogas walla yimɓe capantati ɓe gollinta lewru fo aɗa yewa ɗumen an sa wi wonde ɓeydini kam doolam mi gollino kene wona million ngaji walla million ngaji yimɓe ma yimɓe mbawa jabde kono mo ganduɗa carrément meeɗa jogade hay service goto so wi won lammini en laamo ene gollini yimɓeɓe wawata wonde ɗum noon to haala ñawi yo nande cellu enenne ko kalɗon joni ko on mbi wonde bawɗi to piiri piyata ko piyata donc enenne ken joom haqqillaji en so fiyama haala to ñawi yo nande cellu ko joom haqqillaji en so haala ñawi enen joom haqqillaji en ɓe ganden ko kalta ganden ko haalata ko e wonta toon ko ni woniri RV naataange nano ari koye oɗon fannu innira réincarnation des valeurs wurtinde ndimago so wiyama noon mi sikkani wol joguiɗo ɗo ene parti politique tawno suusu innirde hoore muɗum dimo par ce que ñande wonde sa waɗi goɗɗum ko wona ɗum tan ma wiye wonde parti yo fuusi par ce que latti notade noddago makko donc
min mbiyetemi ko Ousmane Kane so yi ha ɓooyi mi natti notade Ousmane Kane tan mi natti wonde Ousmane Kane donc hay goto woto wiyam Ousmane Kane yo wiyam goɗɗum wona so woni toon mbi ham noon mi notta ko mbiye ham goɗɗum nottomi ko donc parti o ne so inniri horum réincarnation des valeurs janngo so waɗani réincarné les valeurs waɗani restauré valeur aji joguiɗen ɗi o wurtinani ndimago ngo wurtinani gonga o sellinani ko wonno ɗo henna ko mon foof ko anda ko ganduɗa ko yimɓe ko haalno e pulago ko hakkude harme jeeɗiɗi so ɗum wurtinaka hen eko way noon so wonti ko neɗɗo kala ko neɗɗo haali so yeehi rumtima haaltata hon ɗum ɗon janggo walla janggo wiye wonde min haalnomi yalti hen ɗum fof en jii ɗum ɗo yo wiye wonde parti makko nati jogade parti woni oɗo parti ɗum noon jiɗɗen ko yimɓe pamodira hen enen woto hay goto woto hur haalde haala ka enen hay goto ɓurano en yidde Macky Sall kono Macky Sall ko jam fiyen fo yimɓe kaala gonga so wonano jamfa wona ni wayanno kono noon eɗen mbiya janggo mo ha janggo ma moƴƴu ha janggo ma moƴƴu ha janggo ma moƴƴu ha gasi en jaade makko noon ha gasi hankkadi wona janggo jam mbiya wonde e ruftoro oto banggue ma moƴƴoy ha minen min ndewe ma premier mandat gasi a wi min ɓinguel morowo deuxiéme mandat o kam au moins min moore min moraka deuxiéme mandat o ha mandat ɗum ɗon gasi a yi kadi a wi kadi ya rokku neɗɗo goto kadi mo ganduɗa kadi carrément comment on appelle a wi wonde ko oɗo mbaɗɗa désigné comme candidat kadi ya ha ɓooya kadi jalta hen oɗon gandi ko woni hakkude moɗon jaltina woɗɓe wonnoɓe kaso mbaɗir naadi noon koko mbaɗi ko boni nanna oton banggue koko mbaɗi naɗɗo kaso ko waɗi ko boni to ta toñaka kay taade yimɓe fof ne gandi toñaka yaltinama hokkama laamu par ce que wiyama yafama waɗama hunde foof situation foof eɗen gandi ko hon noon donc ɗum tagui hankkadi koɗen mbiyata ndimagu wona ndimagu hankkadi laami en jii hande leydi ndi sa yaltinani widno jaggade naati nder internet jaltina bagage ma walla mbaɗa comme no golle babaɓe e jaltina kala ko yimɓe ko kala ko neɗɗo ganduɗa enen heftanno ɗum hanki jaltina ɗum hande so wona ɗum a dowlata hay goto andatama kala ko mbaɗɗa hen ƴattoje walla ko way noon janggo jaam yimɓe dowlinma mbaɗma hunde foof ɗum ɗon noon so continue en ganda leydi ndi to fayi ɗum tagui ha hande chaque jour kataji bonɗi yalla hay goto famata en jaaɗi jana yimɓe mayiga ɓe mbaɗindani en gunta ñalawma goto te nantani ko menna ko ujunnaji walla ɗum ɗoji kalkima e maayo walla kalkima e dow lawol walla ainsi de suite ɗum noon enen foof ndenden garen ko wonno ɗo en hanki ko wonno ɗo en heccenki ko ɓe ganduɗa en lammini ɗum wona goho wona ɗiɗi jeehi mbaɗani ko potno wadde ko garen guitten ɗum ha laaɓa ceerto mbaɗen goɗɗum oɗo parti min noddani hen hay goto tulmunoɗo kala tulmunoɗo gonnoɗo hen gonnoɗo ɗi politique aji premiére ɗi ala hen noddade oɗo parti kadi heɓe mabɓe haɓe jogui mo relation mo liggoɗiɗa balɗe duuɓi sappo e ɗiɗi oɗon jogde mo relation kono on jiyani min gari ɗo hen hande e yimɓeɓe ganduɗa carrément en jiya hen tulmi taw ganduɗa to ta nawi ɗumen waɗa ɗumen présenté ma mbiyata hande o feewi ɗo noon min mbi ko base o hoore mum haaldete base o kañumen gollatno ko kamɓe directement min kaldata kamɓe directement yimɓe gollitta mbadden ko poɗɗen wadde ko sen gañima taw ko enen kadi juɓɓinte kadi ko jiɗɗen wadde ko gabbinen leydi ndi yeeso par ce que enen gandi ko muusi en ko enen gandi ko mettata hen ko enen gandi kadi vraiment ko caɗele men keddiɗe gayne ɗe taw ko enen foof ndendata pewnen ɗum ɗon ɗum tagui wona e liste he wona goɗɗum on jiya hen hay goto mo ganduɗa ene tulmi ene wiya wonde waɗino ɗum ɗo walla waɗino ɗum ɗo e leydi he ha yimɓe ne so wirtima ene joofe yimɓe ne joofa ɗum piɗeɗe donc RV naataange pour onon ko réincarnation des valeurs ko wurtine ndimago wiya effectivement ɓe kaali kadi hande no yimɓe nowtori ɗum ni kadi mon foof kadi jaggi ko kañum jeeyi
yataw enen fof ko Allah ardi en hen par ce que wolko jiyata tan wolko jiyata tan sa ƴeewi ɗum no ɗum weɓirtini walla ko way noon ma andu vraiment Allah nan nder to eyyi Allah jarama on jarama ha e guurɗe min beltima no fewi donc diwan o foof kadi salminama gonɗen koye lappol Hervé Natangué tawi gardugol Ousmane Kane eɗen gandi guila hanki faade oɗo saaha gonɗen koye département Linguére hande noon gonɗen koye département mo Ranérou tawi koye commune Houdallaye hande noon dawɗen ko toon to département mo Linguére wuuro ene wiye Tidiane kono noon ɗum ɗo fof e wawi noon en ndewi to wiyete Wendu Bey en yaɓano jaɓɓugal banggal fayida ɓenne kaali eɗen jaadi e Hervé Natangué caggal no yimɓe jiiɓe Wendu Bey noon jagguɗen lawol ngol garɗen hay goudron ngabbuɗen garɗen ha to wiyete Dianta Ɓokki ko ɗon tigui talliɗen paaɗen wuuro Dialluɓe wuuro Dialluɓe noon tawi ɗo dendagal guure ɗe représentant kewɗi gaari ɗo kono kamɓe fof ɓe kolli koɓe gedduɓe e candidat ji keddiɗi koɓe gedduɓe leader uji politique gonɗi ɗi gam muɗɗuɓe kala ari ɗo arti ɗo woni bawɗi piiti kono noon ala hen koɓe jii ɗum kamɓe koɓe gedduɓe caggal Hervé Natangué ari noon kamɓe hande ala koɓe jii ala koɓe nani sona Hervé Natangué koɓe yaadiɓe Hervé Natangué jamma e ñalawma hande noon ɓe kaali ko wayno nakara wayde mawnude ni ala courant ala ambulance ala haydara ɗum noon kadi ɗe gandi ngoɗo wuuro hande no foti mawnude fof ko hebde commune ala heɓani commune ɗum ɗon fof koye caɗele mabɓe wona hayso tawi debbo ne jibini ɗo jogui probléme ambulance te kadi ɓe jogui duggere mawde ko wiyete duggere walla luumo ko kala ko daña hen ko faati mana gandanɗa hoore maɗa ko wiyete juuti ko firoy taw ko guuri goɗɗe ɓuuri ngo fewnatake ɗum ɗo fof ko caɗele joni o caggal gonɗen ko leegal Dialluɓe bandiraɓe rewɓe worɓe fof kaali caɗele ɗeɓe gondi Ousmane Kane kay haali jaabima so lamɗo jaaɓi foof so Allah hokki en ko jiɗɗen ko kadi e famde haɓe jogui candidat ji ɗiɗi wonɓe liste national e mana gandanɗa hoore maɗa Hervé Natangué caggal yimɓe guurel Dialluɓe paaɗen ko toon to nakara wuro mawgoro jiihen toon ɓenne kadi ene poti mana jodade muɗum jewtide muɗumen ko faati e Hervé Natangué so lamɗo jaaɓini e oɗo diwan e nder département mo Ranérou e nder commune Houdallaye so lamɗo jaaɓima en gañɗo e mana à 100% so yantede dal Oumar Dore commune ko ɗo gonɗen e leegal walla mbiyen wuuro Dialluɓe ɗo e gardugol mana ganduɗa hoore maɗa Moustapha Diallo e dendagal bandiraɓe tawtoraɓe ɗum noon bandiraɓe jimi bengo bongo Allah jarama ɓe jarama